Mi torike on naatuɗo ka live ɗo, yo senditan en live on. Mi torike on, hara on retardaali e arugol sakitana en yewtere nden, jentito moƴƴa moƴƴa ko moni on kon yewtude ɗo. Ko tawata non ɓataki ɗin fuɗɗaama hannde kadi, yewtereeji ɗin hannde kadi alaa suuɗeede fes. E haray non mi hiwrike jama wonɓe ɓen ɗo fop, Guinéeɓe ɓen, ko tawata e wonɓe ɓen victime l'injustice on, ko tawata kadi e ɓe ɓerɗe mum suni, ko ko woni feƴƴude ka leydi meɗen ɗo. Si Allahu lanno jaɓi, e hannde dans cette live, on yewte ɗo piiji ko duwaɗen wattande hiila, ko tawata non iɗen anndi sen yewtaali, si ɗen anndi sen eɓɓindanaaki ɗi haray marsata. Haray no mi torike Allah yo Allah harunde e sabaka jonde meɗen ɗo, danda e bone seytan, seytan ko tawata iɗen anndi seytan ko mawɗo, seytan mo mayata jusqu'à la fin du monde. Donc, haray si feƴƴi ɗon, mi hiwrike ɗo Eli Kamano ko tawata hannde himo wondi e suno. En fop meɗen waɗanen mo duwa, waɗanen mo toraare Allah. Fewndo ɗo Eli Kamano himo mari suno. Suno makko on fop hiɗen anndi. Mamadou Aliou Balde, bonsoir, ça va ɗe jam? Mi hiwrike ma ka live ɗo, mi hiwrike kadi Adama Diallo, ma grande sœur. Mi hiwrike ɗo kadi Nene Wuro Ba Simfayali. Mi hiwrike ɓe fop. Allah ɓeydan ɓe afiya on. E haray non naatude ka live ɗo, yo senditan en yewtere nden, en ala, si Allah jaɓi, intimidade piiji gon to, mais en yewtirayde kadi hakkil e faamu e needi. E haray non ka kiikiɗe ɗo, ɗe balɗe ɗo, hiɗen anndi Eli Kamano no mari suno. Eli Kamano no mari hannde annde, na kanko tun. Mais hannde mo jeeya e ɓurɓe ɓe marde annde, fii ko ko woni feƴƴude ka leydi meɗen. Hannde mo maapi. Waɗanen mo du'a, waɗanen mo toraare Allah. Waɗanen o du'a, waɗanen mo toraare Allah. Fii no ɓe ɓiɓɓe makko hettoro e dow jam moƴƴere, hara ɓe tortiraali ɓe, parce que ɓe ko fayɓe ni, ko miñan makko, mi annda e ɓiɗɗo jaaja makko ka, ko ɓiɗɗo koto makko, e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo. Woni ko nanga par les putschistes CNRD. Haray non waɗanen ɓe du'a, toranoɗen ɓe Allah, yo Allah newnan ɓe, ɓe libéro e dow jam moƴƴere, newnana ɓe, ɓe hetto e juuɗe ɗi bandiiji, ko tawata hiɗen anndi ko honɗum nangi ɓe, ko e hoore tooñe nangi ɓe. Donc haray non, yen fop meɗen hiɗen anndi kay jonde meɗen ɗo, en yewtay, yewtiren kadi hakkil, yewtiren kadi fii yo ɓen humpaaɓe, yo ɓe humpito. Ko tawata woɓɓe no jooɗi, woɓɓe no annda, woɓɓe no humpa kadi anndugol ko honɗum duwa waɗeede ka leydi meɗen. Haray non mi torike Allah yo Allah harunde e sabaka jonde meɗen ɗo, uste million, super, merci. Haray non mi hiwrike ɓe makko baabe meɗen ɗo, Eli Kamano kadi, mi hiwrike ɗo, monsieur Eli Kamano, parce que vraiment, ko gorko suusay, Eli Kamano, c'est un homme patriote, un homme engagé, vraiment, law welti combat makko on. Hannde non en waɗanay ɗo du'a Eli Kamano e ɓiɓɓe makko ɓen, ko tawata non, en fop meɗen eɗen anndi, si en waɗani o ɓe ɗo du'a, haray no moƴƴi han, fii no waawira hettude ɓiɓɓe makko ɓen. Vraiment, force d'abord à Eli Kamano. Mi yii peut-être, il est dans ce live-là, Eli Kamano, regarde. Ok, merci beaucoup, frère Eli Kamano. Donc, haray non en yewtay ɗo ko tawta non, en yii message kanko monsieur Eli Kamano on, yewtere makko nde o yewtini envers Bala Samoura e oɗo Morissanda Kouyaté e kanko Mamadi Doumbouya e Djiba e Amara Camara, ko tawta ɓe waɗi ɗo enlèvement ɓiɓɓe makko ɓen e ɓiɗɗo miñan makko on kadi. E vraiment, c'est triste et regrettable. Donc, fewndo ka fewnduɗen ɗo, jonnindiren juuɗe meɗen ɗen, wakkiloɗen en fop meɗen, annden oɗo, wona kanko tun woni victime, wona kanko tun, mais hannde mo jeeya e ɓurɓe wonduɓe ɓen victime ka leydi meɗen. Fewndo ka fewnduɗen ɗo, hannde ɗen duwa jonnindirde juuɗe meɗen ɗen pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation. Sey hannde ɓe ari ɗo, ɓe nangi ɗo Eli Kamano. Parce que fii on, pourquoi d'abord ko ɓe nangata kon paykoy ko heɓaali hay 18 ans, moins de 18 ans, moins de 20 ans, ɓe nangi ɓe ɗo, ɓe nangi ɓe. En yii ɗe balɗe feƴƴuɗe ko ɓe nangi kon Babila journaliste yon, en yii kadi ko ɓe nangi kon Foniké Menguè, Billo Ba e Marwan e monsieur Aliou Ba. De tout ça, e ɓe waɗi kadi exclu président Cellou Dalein Diallo ka fichier électoral. Hannde ɗe suti dictature ji ɗi wondi waɗde ka leydi meɗen, mais juha lan, lan anndi non ko duwaɗen kon waɗde ɗo, si en heɓɓindanike ɓe ɗo, en waawa hettugol ɓe sukaaɓe e ɓe fayɓe e ɓe kotiraaɓe meɗen nangaaɓe hoore tooñe ko tawta non nanguɓe mo ɓen kadi hino eɗen anndi ɓe. E haray non ko honɗum marɗen ko adoren taw en waɗay taw du'a, e yo Allah newnu taw ɓiɓɓe makko ɓen kanko monsieur Eli Kamano waawo hettaade dow jam moƴƴere. Parce que ɓe sukaaɓe ko wonɓe waɗde taw étudier ɓe ni. Ko wonɓe janngude ni, ko sukaaɓe kadi ɓe anndaa kadi en fait, torture, non. Ɓe anndaa ɗum non. Donc mi wowla ɗo carrément flagrant devant tout le monde ici. Je déclare ici avec fermeté. Je m'adresse à vous, la junte militaire. Vous doit comprendre cela. Ɓe nangi ɓe ɓiɓɓe ɓe ɗo e hoore ɗum ɗo fof hiɗen andi déjà. Ko ɗum waɗi ha ɓe nangi ɓe. Ɓe ɗo sukaaɓe ko fayɓe ni, ɓe anda torture. Yo ɓe adresse e baabe makko, kanko Monsieur Eli Kamano, yo ɓe yaw ɓe nanga Monsieur Eli Kamano, yo ɓe selu sukaaɓe, ɓe sukaaɓe ko moins de 18 ans ni. Ɓe ɗo anda combat baabe maɓɓe. Yo ɓe selu ɓe sukaaɓe, ɓe adresse o kanko Monsieur Eli Kamano. Ɗon andi ɓe signalé e passeport makko on. Fewndo ka fewndode ɗo, la malhonnêteté de la junte militaire, ce qu'ils sont en train de faire dans notre pays, vous savez très bien ça, c'est inacceptable dans notre pays. Comment est-ce que vous pouvez kidnapper les enfants qui n'ont même pas eu 18 ans dans notre pays? Vous êtes là à dire que non, c'est dans notre pays, notre choix c'est Mamadi Doumbouya, on va les soutenir, on va soutenir une dictature pour, c'est-à-dire, soyez prudents, soyez très prudents. Ce qui est en train de passer dans notre pays ici, Monsieur Eli Kamano est victime de l'injustice. C'est pas lui seul, mais il est victime aujourd'hui. C'est-à-dire, il a des soucis, grands soucis actuellement. Regardez comment est-ce que vous pouvez applaudir à un individu pour qu'il puisse enlever les enfants de ce monsieur-là. Hara jamanu doit wattande ila moƴƴa. Pourquoi l'enlèvement? Pourquoi? Est-ce que ko terroriste? Nous sommes menacés par les terroristes ou bien quoi? Ou bien c'est la junte même, c'est la junte militaire qui est terroriste? Parce que c'est ça, faudrait qu'on se dise ici. Ko Mamadi ko terroriste yo ka. Ka ko ɓay ko légionnaire jo français mo soutenu par le monsieur Emmanuel Macron. Awa yo jama watta yila moƴƴa nde toɓɓere nde wonno yewtude ɗo. Ni ni fewndo ka wonɗen ɗo, souci monsieur Eli Kamano on e souci jama on fop. Ni ni ko fino sukaaɓe hettora, fino leydi ndi hettora. Jonnindiren juuɗe meɗen en fino hettoren ndi leydi meɗen ɗo. D'ici qu'il soit trop tard pour Mamadi Doumbouya, je m'adresse à lui encore parce qu'à la fin de vidéo, je vais m'adresser complètement à monsieur Mamadi Doumbouya pour qu'il puisse comprendre. Mamadi doit comprendre. Il est venu ici, il a pris le pouvoir par les armes le 5 septembre. Il a juré devant tout le monde de respecter, de faire respecter les dispositions de la charte de la transition. Il dit que ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. C'est lui aujourd'hui qui est devenu un homme qui torture les gens. C'est lui qui est devenu aussi un poltron, un manipulateur qui est en train de traumatiser les Guinéens aujourd'hui pour qu'ils puissent rester au pouvoir. Et ça, c'est impossible. Yo duwa wattande yila moƴƴa moƴƴa. Mamadi o ari avec de bonnes intentions. O ari o sauvi la Guinée, le moment où la Guinée était trop traquée par monsieur Alpha Condé. Donc o sauvi la Guinée, hannde o yiltitike o woni on dictateur jo hannde ɗo, ko tawata e nder Afrique ɗo ko kanko dictateur jon ka leydi meɗen. Fof no reconnaître hannde Mamadi Doumbouya, quelqu'un qui n'est ni légal, ni légitime. Encore moins, hannde il n'est pas aimé, hannde mo torturer jama. Est-ce que ɗum ɗo c'est normal pour torturer ces enfants qui n'ont même pas eu 18 ans? Jama, si en wolindiranaali goonga, en wolindirane fenaande. Fewndo ka fewnduɗen ɗo, haani ko immoɗen daroɗen daditoɗen. Haani ko immoɗen daroɗen. Bala Samoura oɗo, na kanko wonno waɗde menace ji ɗi, ɗi menace ji ɗo fof. O menace Eli Kamano, o menace ɓeɗo fof, o menace jama o fof. Ɓeɗo noon ɓeynguuli maɓɓe ne fof no France. Kanko monsieur Bala Samoura, famille makko on no France hannde. Famille makko on ɗo France o, yo jama on immo kisan yaha menace famille makko on, kan kadi kidnappa. Parce que o wii kanko e Maurice Sanda Kouyaté, même aux États-Unis, il y a les enlèvements. Ok, d'accord, très bien, c'est pas grave. Même aux États-Unis, il y a des enlèvements. Ok, c'est pas grave. Donnez adresse complète à monsieur Eli Kamano. Il va aller se trouver les enfants de ces malhonnêtes-là pour qu'ils puissent kidnapper aussi ces enfants. Parce que ɓiɗɗo e no gala, ɓiɗɗo e ɓiɗɗo ko gootum. L'enfant est égal à l'enfant. Donc, yo ɓe immo ɓe jonnidira juuɗe maɓɓe ɗen, en fof meɗen soutenen ɓe, ko ma ɓiɓɓe makko ɓen hetto. Ɓe sukaaɓe, kon ɗum ɓe anndi. Kon ɗum, pourquoi d'abord kidnapper ces enfants qui n'ont même pas eu 18 ans, qui n'ont même pas eu d'abord 15 ans? Ko fii on no jama on no jooɗi no ombiti Guinée. Awa mi wola ɗo, je déclare ici devant vous clairement, tous les moyens seront utilisés pour retrouver ces enfants-là. Nous allons utiliser tous les moyens. Je vous dis ici carrément, Bala Samoura, écoute attentivement, parce que je sais que tu me suis ici. Tous les moyens seront utilisés pour récupérer ces enfants, nos enfants. Ok? Si tawi ko ɗum ɓe woni madi gasude ka leydi meɗen, ɓe inna ɗo kamɓe waɗiri ni, wattitiri ni, ça c'est impossible. Ɗum ɗo marsata, ɗum ɗo yarata yeeso. Gila ɗo nattiri yeeso. Yo jama on fof wattan hila gila ɗo. Mamadi, e Bala, e Ammara, e Mori Kon, e Mori Sanda, ɓeeɗo fof on yii ɓeeɗo malhonnêteyagal wongal ngal feƴƴude ka leydi meɗen. Ko tawta kamɓe ɓe ƴetti ɓiɓɓe maɓɓe, hiɓe sekki ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe nanngude ɓiɓɓe yimɓe ɓen, ɓe kidnappa, ɓe nanngude mawɓe yimɓe ɓen, ɓe nannga ɓe. Miijite fota ko honde Marwan nanga tawi ɓengu makko, ko sowiɗo ka reedu makko. Une femme qui était supposée avoir son mari à côté, ngal jigawal wiyete ngal no gawal, oɗo no immi hande, no kidnapi on ɓiɗɗo. Ene ɗum ɗo yonali on. Ɗum ɗo yonali on. Vraiment, c'est triste et regrettable ce qui est en train de passer dans notre pays. Mi wowla ɗo ici, j'invite ici à Mamadi Doumbouya. Yo faamu moƴƴa. Gila ɗo nattiri yeeso. Kala mantina sutendo Mamadi e jokkuɓe Mamadi ɓen, yo ɓe andu moƴƴa ko ɓe habbiɓe ko les lourdes responsabilités qui attendent Mamadi Doumbouya, les lourdes responsabilités qui attendent Bala Samra et les lourdes responsabilités qui attendent Amara et Gawal et c'est-à-dire et Mori Sanda. Ɓe yehi kamɓe, ɓe fijirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka suuɗi maɓɓe, ka salonji maɓɓe, ɓe yaade majji ka hôtelji maɓɓe, ɓe yaade majji Europe, ɓe jindire majji partout. Hande ɓeɗo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen nanga. Pourquoi ça d'abord? Je me demande en fait pourquoi. Pourquoi ça? Mais posons-nous la question. Posoɗen hoore meɗen, anden ko honno duwaɗen wadde ka leydi meɗen. Ene, ɗum ɗo ko normal. Quelqu'un qui a dit que plus personne ne doit mourir pour de la politique. Parce que nous avons mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. C'est lui aujourd'hui qui est en train de venir ici, l'instrumentaliser la justice. C'est lui qui est là aujourd'hui. C'est-à-dire, c'est vraiment dommage, en tout cas, c'est vraiment dommage. Ɓeɗo, hiɗen suti fali ma nga ka yitere meɗen en, acci ɗum ɗen suti banta e kin ka kenewe. Ene, jama, ono hiɗon habbi ha menen men immo, ka ko kammu ngun seeko to malekaji ɗin jippo wallito. Ko enen duwa immade jonindira juuɗe men fino libéra ɓe ɓiɓɓe weli kamano. Ko enen duwa jonindira juuɗe fino ɓe libéra Fonike e Billo e Marouane e président Aliba. Ko enen duwa jonindira juuɗe fino ɓe hettoro. Si feƴƴi ɗon jonindira fino leydi meɗen ndi hettoro. Communauté internationale, en fof meɗen andi hande, ɓe lannama hande kadi, c'est-à-dire na Union africaine valide constitution Mamadi Doumbouya. Ko yi hande on constitution ko ɓe valide ɗon, kamɓe par l'Union africaine e CEDEAO. E yi hande ɓeɗo député ɓe ɓe nder ton, Sonkoji ko ɓe on ko yaltindirto entre maɓɓe, parce que loi ji ɗi wawitake jangge, kono ɗiɗo wawirte adopté de par le fiiɗi parti ji. Ɓeeɗa nini ko tawata RPG, UFDG suspension ji maɓɓe ni, ɗin no lannino depuis longtemps. Mais iɗo ko on administration du territoire habbi. Onon hiɗon habbi ko yaada ton e ɓeɗo élection, ɓe habbo ɗon, onon ɓe wawa jontude onon ɗo gonga. Modi jonindiren juuɗe meɗen, acce gollitirede nangitirgol mboddi. Fewndo ka fewndiɗen ɗo, ɗen duwa miijitaade moƴƴa ko waɗeten ko. Ɓe ɓe on ɗon hiide ɗo, ka écran ji ɗo fof, ɓe nangi ɓe ɗo e hoore tooñi hannde, janngo kamɓe kadi ɓe nangete, janngo wala ñalla Conakry. Yo ɓe anndu noon ko woni yeeso laawaaki, ko woni yeeso itta e kumpa. Gila ɗo min ni, à partir d'aujourd'hui, nattiri yeeso. Jama on fof kala ko ɓe wontiri, yo ɓe immo ɓe jonnindira juuɗe maɓɓe ɗen. Fii ɓee ɗo no ɓe yanira, parce que ɓe yanay few. No Mamadi woni yanere sariya lekki fof, so waɗa hadde ɗum no Mamadi kanko yanugol makko. Kono mi mari ko mi wiyata, d'abord, je rends hommage à Eli Kamono parce qu'aujourd'hui, je sais qu'il a de grands soucis dans son cœur. Pourquoi l'enlèvement de ces enfants qui n'ont même pas eu d'abord 18 ans? C'est ça la question. Posons-nous les questions, s'il te plaît. Mes chers compatriotes, demandons-nous pourquoi les enlèvements, est-ce que nous sommes menacés par le terrorisme? Ou bien c'est Mamadi même qui est devenu un terroriste? Parce que c'est ça. Hannde ɗen sutiɗo pays ji men frontalier ɗi fof no ŋalɗe la Guinée hannde ko tawta en yiɗen jooɗi pays ji frontalier gooto alaa wole fiyo nun. Parce que yi arɗo la Guinée o yalti la Guinée o heɓay problème. Hannde hay siko diaspora jo iwi hannde yehi hannde la Guinée arti ɗo o heɓay problème. Onon hiɗon jooɗi, hiɗon inde ɓeɗo toujours président de la République. Pourquoi président de la République? Les malhonnêtes, pourquoi on les appelle président de la République? Wata o noddir ɓeɗo hay e gooto maɓɓe président de la République. Est-ce qu'on faami? Gila ɗo nattiri yeeso, noddireɓe Hamana e Firawna. Ɓe ɓe onno yiɗi ɗo, ko ni ɓe noddirte. Ɓeɗo, ɓe tu ɓe teddinali hoore maɓɓe. Yo Allah jaasin fi maɓɓe ha ñande. Mi torike Allah. Ɓay tum bala, o teddinali hoore makko, Mamadi, o teddinali konngol makko ngo, ngo huuɗi ngo yeeso Allah. Ko tawata Allah noddimo e moƴƴere. O nootike e nde moƴƴere, o inni o janfatako, o janfike. Mi torike ma Allah, ɓay tum ɓe teddinali konngoli maɓɓe ɗi. Mi torike ma Allah jaasin fi ɓeɗo ha ñande. Mi torike ma Allah, ɓe yimɓe nangaɓe ko tawata ɓe nangama ɗo e hoore tooñe, ɓiɓɓe nangama ɗo e hoore tooñe. Mi torike ma Allah, waylito ɗum ɗo, ƴetta ko wondirno kon ley hittina dow, ƴetta ko wondirto kon dow hikkina ley. Ɓe holli men doole maɗa ɗen Allah, men torike ma Allah, menen kadi hollu men, holluɓe doole maɗa ɗen. Fewndo ka fewnde ndu Allah, min torike ma ballal ko tawata min noddi ma ko raɓɓiti notoɗa men ko yahay fewndo ɗo nde sattende nde jama woni feƴƴinde ɗo leydi Lagine. Ko tawata milliardji, milliardji no bonne ɗo Allah, min torike ma. Man ghashana falaysa minna. Mi torike ma Allah, ndaaru tampere amen nden, ndaaru lo'ere amen nden, ndaaru faale amen on, ndaaru ko tawata min tampi, min fewte maɗa, min torike ma Allah, ndaaru ɗum ɗo fof hoynana min e nde sattendeji ɗo. Onon hiɗon jooɗi, ɗon suti farimawal ngal ka yitere, ɗon suti, ɗon acci ngal ɗon, ɗon suti leeɓol ngol ka yitere oya. Ene, onon hiɗon jooɗi, habbo ɗon. Ɓeeɗo ko maleykaji ɗin seekoto, kammu ngu seekoto maleykaji ɗin jippo ara wallito no ɓe hetoro. Ko force meɗon e détermination e engagement men wata ha ɓeeɗo libéro. E inchallah kadi ɓe libéroto ɓe fop maɓɓe. Si ɓe tortiri ɓe ɗo, ɓe waɗi ɓe ɗo, ɓe pikki ɓe ɗo pikkiri. Si ɓe waɗi ɓe kala ko ɓe waɗi ɓe, yo ɓe andu kala mantina ko ɓe heɓi, ko ɓe responsable. Mbeɗa anndi noon ɓiɗɗo ɓura ɓiɗɗo. Alaa ko ɓuri bonde nanngugol ɓiɗɗo goɗɗo, piya mo, tortira mo, hara e janngo ɓe nannga ɓiɗɗo ma, ɓe jatta ko jogiteɗa kon taw. Parce que faut savoir d'abord, ɓe nanngete taw, ɓe waɗe on respect, fii no jawle ɗe ɓe bonniri ɗen hetto, ɗum ko goo. Ɗimmitel muɗum ɓe nanngete, ɓe fof maɓɓe, ɓe heññe juuɗe, ɓe yewta noon ko fii honno ɓe kidnapi ɓe ɓiɓɓe yimɓe ɗo. Onon hiɗon suti ɗum ɗo fof moɗon. Mi yewtidi ɗo e goɗɗo ko tawata, o yewti, o monani, o inni o acci fenugol ko ko woni waɗde. D'accord, très bien. An mi alama jaabade ko haalɗa kon. Ko fii honno hatta mi jaaba ma ɗon. Parce que miɗa anndi an déjà an a annda ko faaleɗa. Mi wowla ɗo noon mi précise kadi nden yewtere ma nde yewtuɗa ɗon ko tawata addanino lan nde yewtere ɗon ka Messenger an. Min mi ala haaju e ɗin non. Mais ko honno mi mari ko mi yewta. An a annda ko faalla. Si ɗa annduno ko faalla, ɗa suti falimawal ngal ka gite maɗa ton. Ɗa suti ko ɓe on kon nanngude. Ɗa suti ko ɓe on kon fellude ko tawata sukaaɓe iwayɓe e markaji mum, sukaaɓe iwayɓe e cuuɗi mum no yawde, ma iwayɓe e Madina no howtude ko suudu. Ɓe nannga ɓen, ɓe fella ɓe e hoore ko tawata yowondira e sariya. Si ɓe huɗi ko tawa ɓe maridi problème e jama on, tawa ɓe maridi problème e amen, ɓe maridi problème ko tawata ɓe nanngi président Aliou Ba, parce que ɓe anndi président Aliou Ba tawtaali ko ɓe programme kon. Ɗum ɗo fof feƴƴa, jooni ƴette ɗum ɗo walline à côté ɗa, parce que souvent jama ina meɗen répéti kan haala toujours, walline ɗum ɗo nda. Ok, d'abord, jooni ka fewndo en ɗo, si en jonnindiri hakkil, en ɓendini moƴƴa yewtereji meɗen ɗin, en ɓanniti hoore meɗen, en dartike, parce que bonɗo on ndaar mo ka nder gite. Bonɗo on ndaarugo mo ka nder gite, adresse ji Bala Samoura ɗin fof meɗe jogiti ɗo, ɓiɓɓe makko ɓe wonɓe ɓe e nder Paris on fof meɗe jogiti. Amara, ɓiɓɓe makko ɓe wonɓe ɓen ko tawata États-Unis, ko tawata noon kanko Mori Sanda Kouyaté, green card makko mo jogi, mo ƴettuno on Amérique fof ko nande on green card. Hannde ni ni fewndo ka fewnduɗen ɗo, en fof meɗen en anndi talla lake kon kon feƴƴude, hiɗen anndi kadi ni ni sen immanike ɓeɗo kadi en waway heññude ɓeɗo juuɗe. Adresse ji maɓɓe ɗi fof sina hara ɓe change, ɓe itti ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko ɓe wonno. Ko innde école ji ɗi woni min annda, mais ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko won adresse ji ɗin fof muɗum fof no anndi ɓe. Sen jonnindiri juuɗe meɗen. Ɓay tun ɓe wi Amérique kadi hay kidnapping no woodi Amérique. France kidnapping no woodi, ko kamɓe woliri ɗum hundukoji maɓɓe ɗin. Ko tawata noon hiɗen anndi Foniké Mengué fewndo ɗo immino ka ko Billo Ba ɗo immino ton arugol Europe. Ɓe salani mo visa makko on fii on, parce que mo porte plainte ka Union Européenne ka contre. Ɓe salanike muɗum noon jonnugol mo visa o ara. Mais fewndo ɗo, enen ɓay hiɗen ga, hiɗen mari kaydiji meɗen, hiɗen waawi jennude, hiɗen waawi immade, hatta immode, na ƴewrugolugol ɗo, inna waɗugol ɓe menace. Parce que ɓe wi kidnapping no woodi. Sen kidnappi ɓe jooni, en nangi ɓe ton, en heññi ɓe juuɗe, en ndaara si tawi ɓiɓɓe hedditiiɓe hettotako. Mais vu que jama on no suti ɗum noon, hiɓe accude ɗum noon, ɓe ara ɓe inna ɗa wowli trop, woɓɓe inna immode waɗon pinka ma waɗe ɗum ɗo. D'accord, onon ɓe, ɗum noon min mi jaabata kon. Parce que fiyo no go'o, ara ɗum à part si pas yo kañoto wallinaɗo ɗo. Si tawi ɗa hooli o kañoto ɗo, si innama la buddaji ɗin fof no anndi pullo Fuuta, si heedike ma haala tun, a faamay haalaji ɗin fof ko no signifie. Donc ɗum noon wattine hila moƴƴa moƴƴa. Hiɗon suude ɗo hoore mbelli laɓe. Hiɗon suude ɗo e hoore mbelli laɓe. Hiɗon suude ɗo ko tawata na normal ko duwa ɗum waɗde. En fof meɗen ɗen anndi tooñe wonɗe ɗen yaade ka leydi meɗen, jagguji wonɗe ɗi yaade ka leydi meɗen. Si yaari ni haray moƴƴana leydi ndi, moƴƴana ɓiɓɓe leydi ndi. Mais mahin tun ɓay ko ɗum ɓe décidi. Ko tawata kamɓe ɓe décidi ɗum ɗo, ɓe décidi violugol kala mantina ko ɓe immi fii tun no ɓe luttira ko laamu wawata marsude. Mi wolanay on fii yon faamu moƴƴa. Mamadi e yaadiɓe makko ɓen fof ko billazi nafsi biyadi, coup d'état mo ɓe raati, mo ɓe huli on ratata Mamadi Doumbouya. Coup d'état, mi wola ɗum, mi filito. Mi sikka on yino ngal pick-up al iwungal hedde pont 8 novembre, ngal ari non immatriculé ɓe, ngal ari, ngal fokkiti en ville. Tawi ɓe ngalɗino honno ɓe wawirta ngal danda, haa ɓe felli pineji maggal ngal yani. Ɗon anndi ko ɗum feƴƴi kon. Déjà, mi ala natude dalle trop de détail. Fewndo ɗo, mi hendike nouvelle ji, ko laaɓi pos. Ɓiɓɓe ɓe ɗo ɓen, ɗum noon taw fii yon faamu, ye menace yon ɓe, yo Eli Kamano immo, waɗa par tous les moyens légaux pour retrouver ses enfants. D'ici qu'il soit trop tard, yo immo ɗo tout le temps, yo immo ɗo ɓe tortirde ɓiɓɓe makko ɓen kamɓe ko ɓe nangi ɓe ɗon. Yo immo o waɗa tout possible, o immo o yaha o menace, o nangoya famille ji ɓe ɗo ɗin, kamɓe kadi partout ko ɓe woniri, parce que mo mari passeport, yo immo o yaha o hendo ɓiɓɓe ɓe ɗo ɓen o jogito. Yo immo ɗum no waɗa kisan kisan foli elikama non. Immo kisan yaha daara ɓiɓɓe maɗa ɓen ko ɓe nangiri ɓe o, ma ɗum yaha ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, nanga ɓiɓɓe maɓɓe. Ma ɗum immoɗa tous les moyens, tu dois utiliser tous les moyens pour retrouver tes enfants. D'ici présent, il faut essayer de faire tout ce que tu veux pour retrouver tes enfants d'ici qu'il soit trop tard. Ces enfants-là ne connaissent pas torture. Et ces enfants qui n'ont même pas eu 18 ans, les enfants qui n'ont même pas eu 20 ans, est-ce qu'on peut, on les a arrêtés depuis une semaine comme ça, si je ne me trompe pas. Mais essayons de dire, l'ONU on waɗi yewtere ko tawata ɓe landike immédiatement yo ɓe accutu, yo accutu direct, ɓe wawa immade, ɓe wawa kanko mo ka nder live ɗo, mais mi tori ko moƴƴa fii on faamu yewtere nden, jonnindiren juuɗe meɗen fii no ɗum ɗo wayra laataade d'ici qu'il soit trop tard. Donc haray ko ɗum. Jama on fof yo faamu ɗum. Jama on fof yo wonu ka andi ɗum. Jama on fof hiɗen andi. Fewndo ka fewnden ɗo, vraiment c'est triste et regrettable. Pourquoi les enlèvements? Je me demande en fait pourquoi les enlèvements. Pourquoi les enlèvements? Jama on fof no jooɗi no suti ɗum no ɓe ɓiɓɓe ɗo, ko ko woni feƴƴude ɗo hoore maɓɓe fof. Ene, onon ɗon habbi haa, onon ɗon habbi haa ɗum ɗo waɗa. Ka ko on duwa immade waɗa ko duwa ko. Ɓe nangira on gooto gooto. Mi wolani on ɗum hannde. So on immaki fii no ɓiɓɓe elikama no ɓe hettoro, ɓe nangira on gooto gooto. Ɓe nangira on gooto gooto jam wala ñalla. Ɓe nangira on gooto gooto. Mamadi n'est ni légal, ni légitime. Encore moi, il n'est pas aimé. Il a fait, regardez les manigances, ce qu'ils sont en train de faire dans notre pays. La malhonnêteté, regardez ce qu'ils sont en train de faire dans notre pays. Est-ce que ça, c'est normal? Pour enlever ces gens-là, ces enfants-là, ils ont fait quoi, ces enfants-là? Je me demande, en fait, ces enfants, les enfants-là, ils ont fait quoi? Ko honɗum ɓe ɓiɓɓe ɗo waɗi? Ɓe ɓiɓɓe ɗo, ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe ɓiɓɓe ɗo, ɓe ɓiɓɓe elikama no ɗo, ɓe deux enfants ɗo, e ɓe ɓiɓɓe makko, ɓe ɓiɓɓe jaaje makko, e miñan makko ɗo, ɓe ɗo, ko honno ɓe ɗo waɗi? Ene, ɓe ɗo no jari ko ɓe kidnappé ni ton fii problème elikama no. Wona ngayngu ni, wona njaggu ni. Ɗum ɗo fof hiɗen suti ɗum ɗo, en alaa haalde fii ɗum ɗo. Fii honno? Mi tori ko mi jeeji on jama, wattane ila moƴƴa moƴƴa. Wattane ila moƴƴa moƴƴa. Mamadi, si tawi ɗa anndi ngu laamu ɗo ñande finni ngu, ñande bimbi ngu yani, tawi a immoto jinda e ley ngenaange e Lagine. Mi torike ma, mi jeeji ma, accu ko wawa heltitaade e jama on. Parce que nini yetti risque o groupe. Qui va rester éternellement au pouvoir? Personne. Qui va rester éternellement au pouvoir? Personne. Personne. Mais le coup d'État que tu as peur là, ça va pas te rater, sauf une chose. Yo noddu jama on, o toro ɓe yaafuye. Yo noddu grand frère ɓe makko ɓe, o toro ɓe yaafuye, o ndaara no organise élection, o jonnita laamu kala mantini mo peuple sowa. Ko ko ɓe woni heɓude waɗde ɗo, marsata. Ko ko ɓe woni waɗde ɗo, yarata yeeso. Ko ko ɓe woni waɗde ɗo, marsata. Mi tori ko mi jeeji on, jonnindiri e juuɗe meɗen, fii no Mamadi anndira, way ko honto place makko on. O annda dossier ji Lagine, o maîtrise a Guinée hannde, o annda hay e fus. O mo no yiɗi ɗo, o annda hay e fus. Si mo anndu noon, o wowlayno goɗɗum. O annda hay e fus. Pardon, no dilan ɗo. Donc, haray ko ɗum mi mari ko mi yewta jama on. Yo ɓe faamu moƴƴa, yo ɓe accu soutenugol dictature Mamadi Doumbouya. Yo ɓe accu ɓe soutena, wata, yo ɓe accu soutenugol dictateur jo wa Mamadi. Yo ɓe accu few, yo ɓe accu ɗo e laapade, yo ɓe accu. Donc, jama on fof no duwa wattande ɗum ila, yo ɓe accu few si ɓe jaɓi. Si ɓe jaɓaali, ɓe continue ni, haray ko kamɓe anndi. Mais yo jama on wattan ila moƴƴa. Yo jama on wattan ila moƴƴa moƴƴa, Mamadi fewndu ka fewndi ɗo, yo wattan ila moƴƴa.